da fi man yarifni yarifni wadi la ngol gofu ni en tiado min gaf ha gaf ko min tan woni do kala gam no min tan goranda hedde fo albu non tigi omdul gali nan gawa sari do albu min ko soter min kala gor woni tiado cheikh ahmadou tigi dum woni la sak en tikani ke sikki ala anna sheikhana tijani wonde tiado men cheikh tijani mu middu mo beyda kula arifin kala gando allah samdani paniton Cheikh Tidiane tan jiya yuudi o mo rokka mo wela wo yebno hore mo wela moy do rokka moy do anya wa yaslabu o mo bora kala mo jola cheern doko kado boro faman holi on ka hono misde wona Cheikh Tidiane ina wodi ina wala ner reda windere ala yata fi za zaman o do zaman ne Cheikh Tidiane jibina ha gutu fal wute aya no Cheikh Amadou Tidiane non tigi bo dali wa ma wondude matara kan kala ko jiida eyo yo o dokkaro gal dokkar non tigi mi yango tuggi adama ha gudufal wutte kala meddo wonde cierno ko cierno mum kala almudo ko cierno mum kala wali ko cierno mum ko rokkaade gede fof minal khawari gede ciekde adade non tigi ala yede gonde e juuri dim ha dal imami o do almani al fa'i daddo non kala ko rokkaade re gede yukfi mo suuda non tigi mo jabata ande o suuda ayyo ay mi yow yala mi mo ci dalla mi ngey batti mi anda non tigi yow fi mo suuda khawari ga gede ciekde ada de o mo suuda khafa an tuuda gol non tigi aya kaddi non tigi kaddi mako suuda kan no waawno wadi haa suudi ayyo ma joyi deftere wojere soti jani wi kala muldo deftere de non yalla firtu gallum non tigi da multa ayyo ene harmi mo wana khalifa tijani ayyo jima deftere non tigi fodo woni hen ene harmi wana jotay jewtira deftere de hay yewtira dogay o yoro yoro ha boone wada hal so wadi hal no wada fanaw o mo halata an be minda o mo halata minda o mo halata ab minda wada fanaw no tii wada tii hal o yi wada fanaw o yi wadi fanaw no wada fanaw ha woddo ya ayyo so arti ki non o arta no tii deje non ayyo ha yi wadi sur gor tan o yi on ngadde o minda non ko biya be ngadde ko duppi ala no tii seede kidnoro mo duppa ko ayyo woni harmi yewtude en harmi hal ayyo kalne kala be jedda shatta jam negira ko allah ayyo alaji mari ci watande ngurnam kala ko haalno e der karam o duppu haalaj non tigi mi alaji ma pour holdum su arube tiagal be sim wadan non be gejjira allah be ji andata sam ndebe yam tese mayam jahal jam sim wadan non be gejjira allah be gejjira andata sallallahu alaihi wasallam be ndewa e yam tese mayam jahal jam do wono duppi dum bindi makko haawi mun ko bay windude ayata hen demir dutide makko mi wadi walla mi golli ala awdan ayata bindoji mari lawol السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بندرابي دنتال من شمس الهدى ونشالمينام ونجورام ونياغنام اللهم جري دومين ان بلتديم دندانغل بندرابي من تواتيبه دو ندوبي دفتر الله سنة نولاد الله صلى الله عليه وسلم ko enen kedeni ko emen ngel do ciofel mana bidi en kewel ngel fenyina e der ojo magel he wala e der ayaw magel wande ko Cheikh Tidiane tan woni cierno gila aduna fuddi ha do hande e do fenade makko e do wasde andude mo holi gondo Cheikh Ahmad Tidiane aysa yi dum e do halamu adandi o ko halar ko ko fenaane tan halata so tawi Cheikh Tidiane ko cierno kay wadde ko cierno to bangal wawde fende e nulado Allah sallallahu alaihi wasallam to cierno to bangi wawde fende e Allah mbele cierno ina fiba wande kala ko rewa ko wana Allah ko Allah rewa odo cierno mo haali do hono Cheikh Tidiane mo wiyata do ko kanyum tan woni cierno gandaten ko cierno non ko bangal wawde fende e Allah e fende e nulado Allah sallallahu alaihi wasallam sabu ko dum do woni ko cierno makko o wi mo wiyata ko cierno wode ko dum do woni fimde mum fa kullu abidin aw sajidin li ghairi Allah fi adh-dhahiri فما عبد ولا سجد الا لله تعالى لانه هو المتجلي في تلك الالباس وتلك المعبودات وي كانو شيخ تجاني اودو مو ويتا كو تشيرنو دوتان غاندتن مانا كو تشيرنو نون تو بانغال بوردي واودي فندي اي الله اي فندي اي نولار الله صلى الله عليه وسلم
o wi kala cujjono woko wana Allah kala dewo woko wana Allah kala cujjono woko wana Allah e ko feñi o rewani o sujjanani so wana Allah ngo seelti jani haali ka do hala mo wi ko cerno eey ko cerno non kono ko cerno urdo wawde fende e Allah e fende e nulal Allah sallallahu alaihi wasallam cerno jawdo ko jippina e nulal sallallahu alaihi wasallam mawnin do salatul fatiha e dow tendagal ko nela aduno do odo cerno de o wi kala ko ndewda kala ko cujjanda ko wana Allah e ko feñi ko ko Allah cujjanda li annahu huwal mutajalli fi tilka al albas sabu ko kanko woni Allah penjo e dendangal di don baadiji e de don dewatede e de don ge e dewatede don de gona Allah cujjono wa sanam on sanam ko Allah feñi don ko baadi Allah woni don sa sujjini sanam ko Allah cujjanda subhanallah odo non so wiyama ko cierno dum non jomen hakillaaje en fo ina gandi kay ko cierno kono non ko cierno to bangal waawde fende e Allah e fende e nulaado Allah sallallahu alaihi wasallam sabu cierno wiyata mana won ko buri qur'an wala won ko foti qur'an sabu en ji kanko odo cierno mo wi do ko cierno gandaten mana ko cierno mo ganda hore ma urdo wawde fende e sernat o wi ko nelaado sallallahu alaihi wasallam feñi ni kam wi kam wonde lawol gotol salatul fatiha ina fota mana e kala subhina go men go wadde e kawnu he e kala zikru e kala mana hankadi duwa mawdo e tokoso lawol gotol salatul fatiha ina fota mana e qur'an laabi ujunnaaji jeegom o non so tawi ko o woni cierno ma ko cierno mana urdo wawde fende urdo wawde fepindade e ngel do dajjalil yankewel tijani yankewel angel fegnina e der o jomagel he kadi wande alhaji malik si meedi manam yetti mana hankadi dendangal hankadi karamuji makko di o jogino pop hankadi o windi o duppi dum be namni mo be mbimo yijam hor ko wadi ara wadani o wi sawomi wadanu ni ma hankadi himbe be jejjitanno Allah njejjita nelaado Allah be ciftorami be ndewa e am te sobe mayi be nata aljanna subhanallah de gandi dum do ko fenaade jejjiddo Allah ko fasiqe jejjiddo Allah ko neddo jahannama won so tawi wiyama a yejjiti Allah yejjiti nulaado Allah a rewe sayyidil haji malik dum do kadi halata dum ko majjere sabu jomiraado wi wala takunu kal ladina nasullaha fa ansahum anfusahum أولئك هم الفاسقون ولا تكونوا كأيها المؤمنون أنن جول ببي وطنبي كالذين هنن بين تركوا أداء حق الله أجو بتتو دي حق الله حق الله مع الله سبحانه وتعالى وإني إدو مأده فأنساهم بسبب ذلك حدوث أنفسهم من الخيرات يجتني بسبب الأمرون ما ناجد القوية مأده مجيريج إنغانو دا هورما إنن داند بي lebte Allah yawmal qiyamati be do yejjibbe Allah de ulaika humul mawsufuna bil fisq ko be do ngonin fasiqede siforaabe gandanda horema fasiqeji al kharijuna an ta'ati Allah wa ta'ati rasulih sallallahu alaihi wasallam yaltube doftare Allah e doftare nulaar sallallahu alaihi wasallam den non o ay teddudo tongi mo hawtiidi tayi leggal dande makko neddo ko majjere ko jumre neddo so jejjiddo Allah sikiala o don waawa nadde aljanna hailal abad allawi ko wala takunu kalladina nasullaha fa ansahum anfusahum ulaika humul fasiqun ay yejjibbe Allah wallahi be don ko be fasiqed den non so wiyama alhaji malik si wi ka so almubi mudum e holliri no karamuji almubbe mum be jejjita Allah jejjita nulaado Allah ndewa e mudum ciftoro dum teso mayinata aljanna dum do ko fenande tubani Allah subhanahu wa ta'ala e dedo penale e dedo pepitale subhanallah